jetti yamde fawi silmaji capantati do Dakar lamorde leydi Sénégal sappo yamde silmaji capantati woni Paris odo sa woni wakkati nantindo anna kabaruji di Abdoulaye Dikko toɓɓe mawde kabaruji meɗen di leydi Mali caggal nde wargo sirbiningo waɗa fewde e gure nayyi ley commune Watagun alan ƴaɓɓiɗo jonin o kulol e wembere woni ko heddani daɗuɓe e jangu wonɓe toon nde wonno e bangal ndenagu mabɓe kulol ana woodi faana saabi hewɓe mabɓe eggi nokkuji mum en e ley janguji ɗi jawle mabɓe ɗo naɓama galleji mabɓe cumama to leydi Kudowar ceergal selli hakkunde Laurent Gbagbo horejo leydi ndi kiɗɗo e Pascal Afingesa horejo fedde politique FPI fedde nde kanko Gbagbo jaati joƴƴini le puɗɗole kitale ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jetti e ɗiɗi Gbagbo waɗi kawrital altinere kengen e ley kawrital ngal mo hollido fayi goto mo foɗodirta e hoore wakko fedde FPI mo joƴƴinanna fedde politique e heyre wonde caggal nde Lionel Messi dartini hono latol muɗum goware to FC Barcelone ana miile no miilo foti fof mo laato goware e PSG woni Paris Saint-Germain ɗeɗo ñalaɗo joni nde jingonoɓe PSG iwali e darade e koyɗe mum en yalla ana nodde no jaɓɓori Lionel Messi. Handen yo talatare sappo lewru jettu ɓordu e hitan ujunere ɗiɗi e noga e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam e arane kabaruji meɗen ndi e leydi Mali alan ƴaɓɓiɗo jonin o e ley kikiɗe jihadiyankoɓe kippiki ko foti gure nayyi banggue funangue leydi ndi ɗo waɗa keerol hakkude leydi Mali e leydi Niger ɗenɗon gure ɗo woni wuro Wataguna wuro Karu wuro Dirga e wuro Daw e Jeffa ana ɓuuri yimɓe 50 waraɓe e butikaji mabɓe fof poyama fa laaɓi cuuɗi mabɓe cumama dabaji mabɓe ɗo naɓama keɗeɗen nde hono seeda ko suka gorko jeeyaɗo e ley ɗeɗo gure kippaɗe ɗe jonnon mo yidal inde makko nde inde Amadou Abidina Ba neldi konngol makko ngol Abdoulaye Diallo firte haalaka e fulfulde. C'était vers 17h et quelques comme ça que les assaillants sont entrés. Ko tele jamdi sappo e jeeɗiɗi pawɗi silmaji watbone en naati e mobilaji maɓɓe gallure Karu ɗon ɓe tawi yimɓe e garu Watir hayɓe namdakiɓe ko non ɓe felli ɓe wari ɗon hewɓe ɓe yahoyi kadi on tuma e gallure Karu kadi ɗon hari sukaɓe no fija ko non ɓe felliri ɓe natoyi kadi Wasaguna ɗon kadi mo ɓe fotti wo ɓe booma mo on tuma noon ɓe jatti marchandise ko wona e yeeyede kon fof ka yeeyirɗe dabaji kadi e otoji wonnoɗe ton ɓe wari jeyɓe ɗen otoji e minibus mobilaji e dabaji ɗin kono kadi ɓe jatti kala ko wonno e pharmacien ɓe mooɓi fof ɓe yaadi e mum. Keɗiɗen ɗo suka gorko jeeyaɗo leyɗe ɗo gure kippaɗe ɗe mo yiɗal inde muɗum haale e seedade hono ɗiɗo janguji gaɗandi fewde e ɗeɗo gure e ley hono caggal ɗiɗon ɗon warangoji gaɗi nde hono ɓiɓɓe gure ɗe ko heewe mabɓe eggi won hen yaaɓe ley galluji mawɗe e leydi Mali won hen dow ƴaɓɓiɓe hen natude e leydi Niger e nde wonno ɗon janguɗi gaɗi ɗo e dow kero hakkude leydi Mali e leydi Niger woni caggal majjum hono kanko horejo leydi Mali colonel Assimi Goïta mo subiki balɗe tati suno ɗum woni ɓeɗo yimɓe ko ɓuuri 50 waraɓe ɓe yalla ɓiɓɓe leydi Mali foof ana andu anoɓe to leydi Kudowar altinere kengen kanko Laurent Gbagbo horejo leydi ni kiɗɗo mo joɗodiki e yimɓe makko ɓe mo wonduno e fedde politique FPI caggal poɗodiral e hoore wako ndeɗo fedde hakkunde makko e Pascal Afingesa kanko Laurent Gbagbo mo holli mo foɗodirta e fayi goto kasin mo joƴƴinan fedde politique heyre jantore Abdoul Aziz Diallo. Tu marches et tu vois une pierre ou bien tu la sautes ou bien tu la contours. Laurent Gbagbo fi wowlugol ko faalira sincugol mojobere dawrugo o accida Afingesa e FPI on o wi'i si tawi hiɗa seppude a tawi goɗɗum heno uddi laawol maagol haray ko hanuɗa wadde ko takkagol walla diwugol lanɗo kiɗɗo on ko faandori e wi'ugol goɗɗum no uddi laawol e nder nde yewtere makko waɗunde embere feccere jamdi ɗum ko Afingesa ardiɗo
saldu FPI ndu sariya on irritani wodede muɗum. On ɗon himo tumira jogitagol mojobere dawro nden. Lurral maɓɓe ngal ko fuɗɗi koye nde hitande 2014 ko ɓe sakkiti waddude ko saldu jokkundu afingesa ndun ŋiññingal tumbodiral ngal Laurent Gbagbo nodditi. Kayru kadi hendu nodditi jokkuɓe nduɓen ñande 14 e ndu lewru ndu wonɗen e muɗum. Laurent Gbagbo hino faala sincude mojobere dawro makko hesere ko adi lewru sappa ɓurundu mo fawi suɓagol e nde yontere araynde yoga e jokkuɓe mo fi gollugol no ɗum laatora. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. caggal hono ɗiɗo kongi Laurent Gbagbo momo foɗodiranno e hoore ko fedde FPI ɗum Pascal Afingesa waɗi windande ɓakkude ndeɗo yamirode Laurent Gbagbo ɓami e joƴƴinde fedde politique heyre e wima ko ngoɗo miijo Gbagbo ana holla on ɗon ɗum Gbagbo ana joti e laamu mo tewto du yomtade komo waɗano Pascal Afingesa noon jokkini hen wiide ana felliti tewtude du fa heɓa laamu e suɓgoji gaɗoji hitande ujune ɗiɗi e nogay e joyi. To leydi Nigeria laamu leydi Suisse nantini ɓi leydi muɗum goto e diwtam asawere ƴaɓɓine nde e leydi Nigeria. jonnon gilla nden e kabar makko fu heɓaka andaka hoto hen mo woni andaka du heɓen jati diwtimo na hoto hen jati woni ɗo mo joga kabaru muɗum mo laaɓuɗo fof heɓaka fa hanto leydi Nigeria to hono altinere kengen nde ngalluje kewde e banggue ɓalere ɗum woni wargo leydi ndi e jaɓali gollude saabe wonno fedde tewtore hewtude ndima ko Biafra ɓen ɗon noddi ɓiɓɓe ngalluje ɗe fof pati jaɓa gollude fa ɓe kolla mette mabɓe e ko hoorejo nden ɗon fedde ɗum woni namdi kanu nanga tawa e juuɗe laamu leydi Nigeria. To leydi Guinée Conakry hono ñaw keso matama e leydi ndi ɗeɗo ñalal ƴeɓɓere joni ɗe ñaw o ana noddire Marburg sifa makko yo ñaw bawɗo ñaw nawɗo noon bawɗo sabade yonki ɓi adama. Docteur Georges Kizerbo keƴare fedde OMS ɗum woni fedde mawde addunaru ndu draninde cellal ana noddi kala tinno o rento keɗoɗenmo. Nous étions dans une phase de surveillance active de 90 jours. min wonno koye ndarude no min wawa haɓude ngu ñawu Ebola si min taski goto o sikkaɗo no wondi ngu ñawu kono jaltuɗi taskegol mo min tawi ko ñawu nandungu e Ebola ngun no wiye Marburg nden nawnare noon no wayi wa Ebola ngu ñawu ɗon meeɗaka iyede e hirnangue Afrique awa noon ko ɗum woni jama on fuu no foti no wattande yila e ngu ñawu o rafi Marburg no nandi e Ebola raaɓo ngon kadi ko wano noon ko hakkunde neɗɗo e neɗɗo raaɓo ngon waɗata ko ɗum waɗi kala ko woni mottodiral walla tumbodiral yo acce taw. keɗiɗen ɗo konngol Georges Kizerbo keƴade fedde OMS to leydi Guinée Conakry noddude ɓiɓɓe leydi ndi e jertade e banggal coftal ɓalli timnirten hello arande o kabaruji ɗi haala Lionel Messi huuɓi kabaruji coftal ɓalli e leyrunde Europe kanko latannoɗo e FC Barcelone hoto hen mo fayi e diɗɗe leydi Europe ɗe e jantore Abdoulaye Diallo. gila kippu makko FC Barcelone andini wonde ɓe junnata haddi hakkunde maɓɓe e Lionel Messi jama on fuu no sikki fewndo ɗo ko kippu mo France yo woni PSG o fokkiti haysi tawi ardiɓe on kippu lamorgo leydi France haalani tawo ko yowiti ƴettugol walla ala Lionel Messi kanko o ɓiɗɗo Argentine wi'uno no gasa ka o tawoya Neymar e Sergio Ramos e on kippu ɗon ɗe balɗe jawtuɗe mejaji hewɗi e nder aduna on no wiide ko Paris Saint-Germain tun wawi fewndo ɗo yoɓudemo ko namdoto kon ko fati e joddi makko ndin ko ɗum waɗi hewɓe e jinganoɓe on kippu Paris Saint-Germain no jinda hakkunde aéroport on e dakorɗe kippu on ɗum noon ko ndarude si tawi Lionel Messi hewtayi ton ngam ɓe jaɓɓomo no haniri kono fof e mum hertiyankoɓe hewɓe kadi to bangge fokoyngel wi'i ko kewgol Espagne wondata e caɗele caggal nde kanko Messi iwi ton sabu ɓe holliti kippu Barcelone wasay ko ɗuuɗi e ko fati e ɓamtare faggudu mum jeygu mayoji maɓɓe ɗin ɗustoto e kadi sponsor ɓe hewɓe andini ɓe dartinayi jokkondiral maɓɓe e on kippu Barcelone. On jarama e heɗegol moɗon joni en jokkitoto kedde kabaruji ɗi.
jetti yamde fawi silmaji capan e nayya Nouadhibou leydi Mauritanie bisimilla mon e jokkitade kedde kabaruji di do silminde mo kanko Lobbo Labajo waɗanden yeftere coftal ɓalli yeftere meɗen coftal ɓalli Lobbo Labajo Banel Hawa jarama salmitama mi juurima kadi heeɗiɓe ɓe bisimilla maɗa e ɗimmol hoɗo woni kabaruji meɗen coftal ɓalli ko haala Lionel Messi kalten ha hande hene wonno namde eni ngoodi e holko iwgol makko walla mbiyen dartingol makko golle toon to Barça battinta e ngal diɗɗal diɗɗal nde o jogori walla mbiyen diɗɗal ngal o jogori faade nde keɗoɗen Adama Condé o ko jayniyanke coftal ɓalli addi yingo makko hande tawi jon bon dimension Messi iwi e nder Espagne yalta Espagne yaha dulago ɗo ɗum wonat perte championnat Espagne darannoɓe championnat ɓe mbiyat dal vraiment poilu neɗɗo mawɗo iwi hen yahi ɗum waɗat ɓe découragé wawa wadde profité championnat mo gandanta ko toon Messi foti yaade hay goto noon andata holto Messi foti yaade si a daari conférence de presse mum o waɗi aussi précisé pourquoi o iwi toon o yahi par ce que kanko o jaɓiɗo sawade baisse salaire mum noon kanko kadi o waɗi feere ko o watta mais ɓayro o daari aussi de l'autre côté effort aji ngara e ɗeɗo balɗe foof walla mbiyede ɗiɗo waktuji eɗen jiiya e nder médiaji rendoɗi wonande omo wawi yaade to Paris Saint-Germain ko holno jiiruɗa oui no wawi wonde même Messi pour le moment journaliste ɓe namnima mo mboyo pour le moment o wata yide horo o yahata mais so a daari information e balɗe ɗo ñande foof ñande sikkuɗan mo boni ɓatto Paris Saint-Germain par ce que Paris Saint-Germain hande yala ɓen jogui copperaji kaale sewɗo pour yoɓa feere adda Messi toon te aussi si sa daari aussi Paris Saint-Germain hande ko enjeu pour équipe o mais aussi ko enjeu mawɗo pour Messi parce que Messi wi kanko ha joni mon faala wadde gagné titre aji yo wadde keɗiɗen ɗon ko biyeteɗo Adama Condé o noon ko jayniyanke coftal ɓalɗi addi yingo makko e namdal mbiyen tan ko Amadou Barba ɓami haala makko noon yingo makko woni hande ene laaɓi ko basal mawgal ɗo latto ballon to Espagne kanko dartingol golle makko kanko Lionel Messi kono kadi ko ɓural e leydi ma rawde jogori fettoyde balɗi Abdoulaye Dicko ko ɗo kaɗeten e kabaru coftal ɓalɗi aywa a jarama koɗo men hande koɗo meɗen hannden yo docteur Halima Ba ko wala ɗo kuuɓal ɗum woni secrétaire général jagorgal kalfinangal cellal ɓiɓɓe leydi Mauritanie e fando haala Hammata Diallo kanko docteur Halima Ba omo yewtana en hono hen e peeje e dabareji ɗi laamu leydi Mauritanie daɗɗani ɓiɓɓe leydi ndi fa ndeno e torraji ñaw coronavirus bisimilla ma docteur Halima a jarama Hammat Halima ko adi fof hol gonangal leydi Mauritanie oɗo saaha wonande oɗo ref biyeteɗo corona sifa ñawo e nder leydi men ko ni way gila tan 13 mars 2020 ha hande ko fewte 26,500 neɗɗo wiyama no wondi oɗo ñaw e ɓen noon 3,294 joni no gonde ñawo 596 cankima hen yo Allah yurmoɓe yaafoɓe e 2,295 kam celli hen e sa ƴeewi Hammata yontere ɓennude nde tan 83 neɗɗo ne canki hen ko idi ɗum 26 neɗɗo ne sanki hen donc firti ko ñaw o vraiment o boni ɗo henne docteur Halima gila rafi o feeñi faade hande hollum paggituɗon to banggue gollorde avant corona hollum jogono e hande hollum joga e a jarama Hammata oɗo corona koko betti aduna foof gila tan bettede premier vague o ay deuxième vague o minen hankadi préparade e sodde équipement ji e balle gara ɗemin dokkate e ha e joni wempeƴere tati ɓere nde hawri Allah waɗi vaccination yalti donc ko surtout vaccination joni pour wiide yimɓe yo jaltu yo vaccine ko ɗum woni solution pour wallude yimɓe oɗo kam delta joni jahowo e leydi men ndi e joni noon comme acquisition ngaji komin keeɓi min recruti ko fewte 1,973 neɗɗo e infirmier ji docteur eɓe min pektiɓe e Mauritanie foof kila Nouakchott ha e nder e nden min joguino ko central uji 4 oxygène ko ɗum waɗata yimɓe ɓe ne mbawa fofde joni miɗen jogui hedde 9 ne marché joni
ɗiɗi goɗɗi nana ngara e ɗiɗi goɗɗi nana puɗɗo branchede e équipement ji goɗɗi nden min jogino ko hedde ambulance uji 60 joni hedde 170 e hunde ambulance miɗen jogi e nden ko aspirateur uji koko ɗum waɗata so neɗɗo becce mum keewi ne fooɗa ko woni toon ko min jogino hen ko hedde 38 joni ko hedde 68 yimɓe jogui hen hay leete réanimation nden ko hedde 22 e leydi men ndi fof joni hedde 234 ɗum ko pour tan leete covid ɗe yimɓe jogui e kadi e hono radioji en nayi nden joni ko 30 hono ko wallata neɗɗo fofde machine aji 70 joni ko hedde temedere machine aji 47 joni ko hedde machine aji temedere 62 e hande kadi min keɓi machine vraiment biyeteɗo séquenceur ko mamba waɗata yimɓe ganda est ce que variant delta o nane leydi meɗen ndi nden min neldanno échantillon ngaji amen ko gure saraji ɗo pour gandan min taw séquence ɗum ɗo variant on wodi joni noon alhamdulillah eɗen jogui machine o eɗen mbawi andude ko quelle souche e kadi e marati ne walli en ne mahani en ɗo en hôpital mambo mo ƴettata ko hedde 224 neɗɗo ko hôpital tan covid e joni e Mauritanie fof hôpital uji fof ne jogui unité covid toppiti tan ko ñawɓe covid e goɗɗum vaccination hoɗo yarate e pour vaccination gila tan le 26 mars nde mawɗo leydi Mohamed Cheikhul Ghazouani lanci ɗum ha hande ko fewte 200 ujunere e 929 neɗɗo vaccinama avec vaccin aji ɗiɗi a tati Sinopharm o AstraZeneca e ɗeɗo balɗe en keeɓi vaccin biyeteɗo Johnson & Johnson ko faggita ko e banggue gollorde est ce que yaajanama e leydi ndi walla ha joni ko hôpital Nouakchott tan jogui est ce que no wadi bo kay hayde keeɓi eyyi kala balle ɗe min dokkono e kala komin coodi fof min pecci koye leydi ndi fof hôpital uji Nouakchott centre santé ji e hôpital uji nder leydi meɗen fof koko fecca e kadi laboratoire uji nden yimɓe jogino tan ko laboratoire goto baɗo test uji PCR joni laboratoire goto INHV INRSP ne mbaɗa e no adi buɗum woni koye préparé nede ɓoyta kamɓen ɓe mbatta wadde ɗin test uji donc vraiment koye leydi ndi fof min pecci komin jogui ko docteur Halima gouvernement Mauritanie walla laamu Mauritanie to banggue haɓade corona est ce que service aji ɗi fof ko gratuit ko wayno vaccin to ko wayno test wallahi kay ɗum kam ko chance mo joguiɗen e leydi meɗen ndi fof ko gratuit guilay test uji PCR ɗi guilay vaccination ngaji sa woni neɗɗo leydi sa wonani neɗɗo leydi ko gotum haydara yoɓe a jarama docteur Halima Ba kolaɗo kuuɓal jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko fate cellal eyyi a jarama Hammad e kadi mi salmini heɗiyankoɓe RFI a jarama docteur Halima Ba andu a salminama kanko wonno koɗo meɗen hannde omo yewtidanno e Hammat Diallo ko fawi e banggal alhaali no laamu leydi Mauritanie jogori e ñaw coronavirus hannden no wallirta fa ɓiɓɓe leydi ndi ndeno daɗa sarre torraji ñaw coronavirus a jarama enen janngo e silminde koɗo goɗɗo on tottama konngol heɗiyankoɓe tedduɓe RFI fulfulde e talata ñande 18 ɓuru e yewte fiiɗi fijidaruji olympique feƴƴuɗi ɗe balɗe e Japon ko honno yiruɗon folotiro kon neldeme miijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka kowal 221 capanɗe 7 temeɗɗe 644 sappo e ɗiɗi e capanɗe 6 Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtade e kabaruji meɗen talatare hannden 10 lewru jettu ɓordo hitande ujunnaje ɗiɗi e noogay go'o gonno to leydi Mali to caggal wargo sirbinigo waɗago e ley commune Wataguna alam ƴaɓɓiɗo jonin o e ley kikiɗe ana foti gure 4 kippade wuro Wataguna wuro Kaaru wuro Dirga e wuro Daw e Jefa ana ɓuuri yimɓe 50 waraɓe ɗeɗo gure caggal ɗiɗo jarguji kulol e wembere wonani ɓiɓɓe gure ɗe heddiɓe toon nde wonno wala koɓe jii ko hollata ndenago mabɓe ana taɓentina e jawle mabɓe du fu naɓama e leyya ɗiɗo janguji
to leydi Kudwara hankasen cergal ngal selli hakkunde Laurent Gbagbo horejo leydi ni kiddo e Pascal Affinguissan horejo fedde politique FPI fedde jati nde Gbagbo jo'ini e le puddore kitale ujunere e temere jeenayi e capanɗe jettiɗiɗi kanko Gbagbo mo waɗi e kawrital altinere kengen mo waddi e mo batidi e yimɓe ɓattiɓe mo e wimako fay goto hankasen mo foɗodirta e hoore makko nder fedde FPI kanko e hoore makko mo jo'inana fedde politique e leyya jonte e garoje joni ɗe tedduɓe e heeɗiɓe RFI fulfulde ɗo katten e ɗiɗo kabaruji enen e janggo jeɗɗiyamde silmaji 30